weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jammi bamburu samba alusa samba hola belila elimana ñangela cenela bowela bottaje kaso dabbi ko on waktu yoni ha to wendu nduluma e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabroji men to leydi Sénégal dental FDR heeɓi yamirore ceppugol oɗo kikiɗe mo gonɗen e nder boli Dakar taw kadi yamore nde yamirore nde iwi koye préfet mo Dakar ko wona ɗum konon PDS kame APR kala kollitima walluɓe e ngo seppo gam leydi ndi no yarata ni hen to leydi Mauritanie hewɓe asoɓe kanŋe taccunoɓe naate Sahara occidentale caɗele hakkude mabɓe polisario en hewɓe hen noon mbawi ɓoccitade tawama e juuɗe gendarme ɓe toon to Zouayrata to leydi Mauritanie caɗele wan mbiyen to leydi Mali caɗele carburant ne jokki ha hande nder leydi ndi général Abdoulaye Maïga ko hoore jagode leydi ndi joɗodima e khalifaɓe diine aada gam ƴewde peeje e kisala caɗele leydi ndi to Guinée Conakry ko fate joƴƴingol ɗereji sumgoji wonande présidentiel nogas e jeetati lewru décembre ko tati wonata ko fuɗɗoto kono haɗo hen tati fandu haɗo ala kala candidat hay goto joƴƴinata o ɗerewol mum to leydi Côte d'Ivoire caggal sumgoji nogas e joyya lewru octobre heeɓen Paul Go Alassane Dramane Ouattara ñalawma hande o catal tambigal sumgoji holliti fuɗɗitima taw kadi ko joƴƴingol ɗereji ko fate sumgoji sarɗi yankoji leydi ndi kabruji mena manen ha to Cameroun Soudan ma en jaaha toon to Tanzanie jolam jaɓeri ma en jaaha toon to Gaza hakkude mum e Israël kami Russia ha to Ukraine kala musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde balla walla danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dattoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjindeji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinde yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗo miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konni wiide sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde capantate goo yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Aboubakar jiɗɗo rewindade golle Weltare TV sa yeehi to YouTube a tappi Weltare TV walla Weltare ɓiɓɓe fulɓe ma yi toon tengade sa waɗi abonné kala kay wonande ko jaynede hollirta kala ma waw rewindade ɗum taw kadi kono hannirta ni henna kompital men ɗemgal pulaar ñalawma hande o ton to Grand Théâtre de Dakar tawama toon hoorejo leydi Sénégal hono président Diomaye Faye ene wonde hoore jaggoɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko kame jaggoɗo coftal kame yogay terɗe wonande gouvernement o e tawtorade ɗum noon ko ƴettude lawol ko fade banggue jouet ji biyeteɗi jouet olympique taw kadi ko ɗina pijirloji jogoɗi laatade e nder leydi Sénégal hitande fande nde ma won goo ni e nder Afrique taw koye dow on fannu ɗum jogo laatade ko capantate goo lewru octobre ha fayanma a sappo e tati lewru novembre taw ko hitande fande nde hande o noon wonande kay sifa taw kadi koye on sifa kay feññinanama wonande ɓesguji leydi ndi kala kono kadi ko fati ɗin fannuji e nder discours hoorejo ndi o holliti Sénégal ma won kay leydi daridi taw ko daranidi ko fate coftal ha tenti yogay pine kam ene wondi kadi e pijirloji ɗi ganduɗa ene heewi kadi yuɓɓinede e dinguire men e nokkuji ha e gueɗe kala ɗum noon wonande kay windere nde kala ene yuɓɓina ɗum kala duuɓi nayyi hitande fande noon so haaji jomiraɗo koye nder leydi ndi Sénégal jogori laatade sappo e jeetati lewru faandu hoore jaggaɗomo leydi Mauritanie Mokhtar Wula Diaye ma tawe to Dakar laamugo leydi Sénégal ngol wonata goo gila wo toɗɗa taw koye lewru uti hitande ujunaje ɗe nogas e nayyi taw kadi jogori jaɓɓademo ko nanɗo makko hoore jagga leydi Sénégal woni Ousmane Sonko kono kadi mawo hawrite e délégation giwɗo Sierra Leone e nder nden jonde maɓe kaalen ko fade banggue gaz dendaɗe hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie kame kadi gueɗe dendaɗe gam ɓeydade moƴƴitinde
hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe woni hakkunde leydi Sénégal kame leydi Mauritanie kala Turki waɗi manditare muɗum ko fate banggue koɓe mbiyata darnude leydi Turki taw koye lawol battugol temedere ɗiɗi lawol wonande joɗaniɗoɓe leydi Sénégal joɗaniɗo leydi Turki to Dakar woni ambassadeur mabɓe yaltini konngol holliti yaltini konngudi mo holliti wonande leydi Turki ene fiiɓi ɗoftude Sénégal taw kadi koye projet ji 14 ɗi ganduɗa ɗiɗo hen projet ji ko hitande fanede taw koye 14 région ngaji taweteɗi nder leydi ndi Sénégal kala beele kadi jokkodiral hakkude leydi Turki kame leydi Sénégal ha ɓeeɗo yarude yesso to fanno min kamene wonde ngaaluji cuuɗiɗe nder leydi kala to banggue mahango ha to banggue heblo yoga e jangɗeli ko fati ɗin fannuji kala Guy Marius Sagna ko sarɗiyanke mo sarɗiji ndo leydi Sénégal ɗum ko hanki kikiɗe bismono toon to Diaynde Walfadjri Walf TV dañi toon noon sudde konngudi mum kewɗi no fewi wa artini haw yaltini konngudi maggo faade hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye o holliti on ko président tan par intérim hade goɗɗo dañede kono wona président mo ganduɗa gonɗo leydi Sénégal ɗin konngudi noon hewɓe garti e ñingde ɗi no fewi ha tenti noon biteɗo Gawsu Koma o holliti ɗi konngudi gona joɗɗi no fewi saabu oɗo hen Bassirou Diomaye Faye koko toɗɗa toɗɗi ɗum ko ɓesguji leydi ndi wawata wonde président par intérim sakono ɗon keɓano ko fate campagne wonde Ousmane Sonko beele heɓano ko fate sumgoji jogorɗi fayoyde gartaten koye nanggal wonande nangle bannoɗe ko fate ɓen jaydi yankoɓe nanganoɓe ɗum ko heccanki o fayanma hanki o kala hakkude Babacar Fall kamen wonde Maymuna Faye Maymuna Ndour Faye mo ganduɗa accitama kono hanki o pelle jaydiyankoɓe hewɓe kay darima ha ganduɗa Wuli Diaw jeeyi sababu noon laamu ngu yatiri caggal ha wawi ɗaccide o jaydiyanke debbo gardiɗo 7TV jagganoɗo hanki noon ɓe piɓini wadde mowodiral mangal no fewi to yeeso Diaynde 7TV ko préfet o haɗi ɗum ko wona ɗum ko noon ɓe pelliti wadde kay ko kuccam direct ko fati banggue télévision mo 7TV gam haalde caɗele Mamoudou Ibra Kane holliti nguɗo laamu kay yiddeɓe kay oɗo saaha ko derguidde kala médiaji gonɗi e nder leydi ndi saabu Diayndenke waɗa tan ko golle mum so waɗi golle muɗum noon sa yettimen hoorema ko an hen toon ko way wonde kala ɓe kolliti ɗeɗo hen gueɗe ɓe jattirta hen caggal hay seeɗa kuntala keddoɗen koye fannu oɗon mo ganduɗa wonande o Diayndenke biyeteɗo Ahmed Ndoye kañumne ko liggotoɗo toon to Sen TV ko kañum nanga waɗama garde à vue ɗum ko caggal konngudi o yaltinno ɗin konngudi noon yiira kay ko ngakkuɗo needi faade hoorejo jagaɗo leydi ndi Sénégal ɗum jeeyi sababu o saha mo tawi juuɗe so tawi woni hanki o e yesso ɓen gendarme ɓe loskoɓe holliti kanko fanditaki en ñingde mawɗo leydi ndi walla hoore jaggaɗo leydi ndi kanko fandiren ko famminde ko yiɗi haalde ko e ngan e on sifa kala ha joni noon omo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe to Guédiawaye ko tana musɗo waɗi toon Ahmadou Sow woni inde makko duuɓi 5 o yarata ɗum ko caggal kay nde o fijoyno fijoye guiƴi ko en woni tan guiƴiraɓe Maguel sara demar galle mabɓe ɗo ma makko debbo noon holliti ene nanayi kala saaha pijirloji mabɓe aɓe jala ɓe pija ɓe gulla caggal mum noon nde ɗani tan fini yiyanimo ni woni noon noddi ba makko taweteɗo taw ko toon to Gaddaya on nde wawi arde ɓe mbaɗi jiila o ɓe tintini police balɗe 3 aɓe jiilo ndeke oto goto ne gaari sara galle mabɓe ɗo oto noon ko pando ko police jeyno ɗum ndeke noon ko toon guel tawa angel maayi kono kadi andini yimɓe ko toon ɗum woni ko hendu ndu wawde yaltude taw hendu welani tawa noon omo fuɗɗi kay bonde seeɗa ɓandu makko nawa toon to hôpital Idrissa Pouye mo Grand Yoff beele kadi wawa andede jinnaɗo noon jaɓani wonde kay ko kanguel nanni toon hoore maguel kono teskama sukaɓe hewɓe kay ne natanno toon gam fijje yata o natani toon o ronko uddidde o fillita lelade toon o ronko fofde guel wasa hen fittandu maggela jeehetena ko toon to Ziguinchor wonande suka goto kañum wara kikiɗe hanki o to nokku biyeɗo Cap Skirring ɗum noon warimo kay koye haare taw nden haare hakkude finoɓe goɗon wuuro kame awoɓe waɗoɓe egga hoɗo e plage uji ɗo gaari kala mbaɗa cuuɗi men gawa so gayni kadi ɓen caggal nde katti téléphone mumen jeeyi sababu noon haare bonde kay ha on suka
jeyaɗo e wuro kapskirin wasin fittande muɗum wonande noon ɓen finoɓe wuro ngo kamɓe ɓe kolli mettere ɓe ƴetti jeygue ɓe duppi cuuɗi ɓeɗon awoɓe caggal noon joguiɓe nden kay kisal mbayata oɗo saha losko yango udditama hen beele baɗɗo ngal baɗala jaggue wawa rewnede lawol gartaten koye épidémie toon to Kaolack ko fate banggue wonde rafi denga teskama noon oɗo saaha ne ɓeydi no fewi kene foto wonde temedde tatoy capantatoy jeeɗiɗo taw ko kan tawa tigui ene raaɓa hen sappo ko kan fièvre de la vallée du Rift ɗum noon ko rafi mo ganduɗa daɓodirowo hakkude daabeje kame yimɓe taw jeer sababu ko ɓowɗi holliti ɗum ko docteur Aissatou Bari Diouf holliti kala ndungu so silti o saaha ɗe pawle deng ene heewi no fewi kono ɗo yentere fande maɓe gummin campagne mawɗo no fewi gam ustude ɗiɗo henna ñabbuji ɗeɗo henna pawle kala jeheten ka ton to Siwisa kanko debbo gonnoɗo morowo biyetenoɗo Aminata Tall taw ganduɗa ko toon to Sourji baraɗo e nder galle muɗum e nder appartement mum jofa en piɗeɗen ko a Diawo o debbo kay jaltunoɗo galle joom galle mum mo moftunoɗo on caggal nde holliti kay on yo lubnomo galle makko on noon hocci gueɗe gañoje waɗe makko gulali makko noon jeeyi sababu hewɓe notti ha noddi police nde ɓen gaari kankon baɗɗo ngal baɗalo o qirlima kamɓe kala noon koɓe jibinande leydi ndi Sénégal jeheten ko ha ton to université Cheikh Anta Diop to ne kadi ko tana musɗo waɗi toon ɗum ko moto fetti toon on moto pettuɗo noon jeeyi saba ha cumu waɗi hen to campus on université campus social université oɗon hewɓe kay diwi ko étage uji ne doga hen suudu wotru noon ɓen wonnoɓe toon mbawi hulde no fewi kanko sugu gorko nottortoɗo wonande Alhaji Mamadou Diagne mo duuɓi nogas e ɗiɗi taw kadi étudiant licence 3 on noon wasi en fitta ɗum ɗiɗo ɓe wonduno e suudu mbawi gagnade hen oɗo saha ene tawe ɗin cuuɗi safara to Ziguinchor cafrowo taw koye safaruji fina tawa mo mbiyata kay ko médecin tradipraticien kono kadi kewɗo hutorade fétisaji on noon mo ganduɗa moɓe mbiyata ko Diatta woni inde makko kanko noon AR Diatta kanko noon o ferguiti walla mbiyen tan o wawni almuɓe makko rewɓe nayo taw ko sukaɓe rewɓe hen nayo ko cukalon mineur en kamɓe kala o waɗi ɓe deedi oɗo saha noon o waɗama garde à vue omo fadi ñawore makko ɗo e altina paaɗo o ngal baɗal ngal o waɗi ngam foldudeɓe ngam leɗɗe makko ɗe o lotata yimɓeɓe ko waɗata kala profite noon hawo yetto hen jomum taw koye sifa wiide koye ɗum sofrata jomum ɓen rewɓe jeetoto kala mbawi hen sowade oɗo saha noon wonawama e yesso lawola to Kermassar wonande brigade de recherche de Kermassar fawi juuɗe mum sagataɓe nayo taw kadi ko wurɓe funti taw koye entreprise wonande kenit mo ganduɗa funtoɓe to banggue golle emploi fewnude kayitaji ɗanninde aɗa yoɓa hakkude 600 000 e 800 000 hakkude temedere nogas ujunere ha temedere capanɗe jeegom ujunere kala aɓe namɗo ɗum noon wonande kay koye pittol police ɓe naati ɗum noon jeeyi sababu ɓe mbiya teeɓa police noon holliri numéro mum téléphone kala jiiɗo ɓen funtoɓe yo noddu police wonande 800 00 20 walla ni mbaɗa 123 mba hebde police so tawi kay a yi ɓeɗon taw koye dow oɗon sifa moɓodiral FDR ko moɓodiral landaji kewɗi no fewi préfet o yamiri wonande kay seppo mabɓe goɓe ɗaɓɓuno gon seppo noon ko hande tigui fuɗɗoto maɓe jahoy noon toon to l'avenir Khalifa Babacar Sy ɗum ko joni ɗo kalten ɗo seppo ngoni fuɗɗi ha toon to jeeda o mo ganduɗa Sicap Liberté 5 ɗum noon ko hollide kay mette mum jogal leydi ndi e yaɓɓude fodde yimɓe uddude yimɓe e dow gañgañalde ɗe gueɗe kala ko seppo ngo noon go ɗaɓini hen aɓe ɗamini hen kewgol yimɓe no fewi PDS kamɓe APR kala kolliti ma tawtore goɗo hen seppo to Touba ko joom galle goto bettuɗo gujjo sanga 4 heures jamma o beddoɗo hen to legal sama ɗum noon e nder galle makko sanga 4 heures gujjo noon ne wujja kanko wiyete ko Baye Kama ɗon wariddi gujjo e ndun dogdu noon kanko nden tigui o sokke ɓalal o dañi noon gañande musde no fewi honda nawat hôpital ko toon wasi fittano makko subaka hande o e yesso suddi makko ɗiɗo kala taw kam o haali
ko fate nyamaale makko yogay geɗe ɗe yinno haalde kala jehetena ko ton to Madina jaajɓe finoɓe e nder commune o kala moɓodiri ñalawma hanki alhamis o ɓe kolliri noon mette mabɓe mawde no fewi ko fate kay wonande CDR yidde kay hebde wonande force uji ɗi ɓe kolliti forage mabɓe wonno ko courant ɓe batti solaire aɓe keeɓa ndiyam no hannirtini ɓe ngala caɗele ɓe cohlani kala moɗɗo ene ara goɗɗo ene terta force uji ma en ketto gotoy amateur uji taw ko ƴettuɗo haala mawɗo ɓen a seppoɓe. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe goto mum fof calminama inde mum e yettode mum ɗo woni eɗo wawi wonde fof e nder leydi e caggal leydi ndi hande madinaɓe ko dawɓe dawol nankade e forage mumen debbo e gorko suka e mawɗo hande SDR ari wi kene hetto forage Madina 1990 jusqu'à nos jours ɗo gonɗen ɗo Madina ene jogui forage muɗum hayso dañi difficulté ji ko kañum regna difficulté ji mum Madina dañi heeɓi président e nder mana 6 mois waɗi réglé tous les problèmes aji guila 1990 ha 2025 fof réclame ha laaɓi waɗano ko courant o itti courant o waɗi 5 millions à 6 millions o soodi panneau solaire il y a plus de courant il y a maintenant le solaire ɓitti ko hannde emin mbawani koyamen emin mbawi kadi emin mbawi joganade koyamen taw hay goto mbawi emin mbawani koyamen emin jogui jogotoɓe emin jogui joom haqqillaji en emin jogui fewnoɓe wonɓe nder wuuro to emin jogui fewnoɓe dawɓeɓe forage ɓe emin jogui des responsable ɓe ganduɗa hay hunde tiiɗani ɗumen so wona Madina min mbi ko ñoo lanka minen tawi wonɗo ko rewɓe Madina kadi ko minen goni e galleji minen jibini sukaɓe janggoɓe école ɓe ko minen jibini wonoɓe université ji ɓe ndiyam guila 1900 min ɗo ko ɗo min jibina e Madina ko minen jogani koyamen emin mbawi joganade koyamen emin mbawi joganade koyamen kala ko ɗo ko ndiyam sohla emin mbawi joganade koyamen sabu minen mbaɗata koyamen minen rewɓe noon min jaadani hen hannde min jaadani hen janggo min jaadani hen ɓaawa janggo eɓe gacci forage amen e juuɗe amen emin mbawi joganade koyamen wonno ko toon to Madina ngam oɗo saha salade ɓe kay forage mabɓe totte société o saha ɓe kolliti aɓe mbawani koye mabɓe no fewi ɓe kolliti kadi forage mabɓe ne yaaha ala kala ko ngakki hen haydara saka kay wonde société ji goɗɗi ɓe ganda ko jahata ene gara ene kepta force uji mabɓe taw ɓe ganda ko yaha oɗo saha kam aɓe gandi noɓe jarita e noɓe jarata kala ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder genidi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie takkusana yoni ha to mbahe e nder galle Ceerno Yahya Dia ko on waktu yoni ha toon to wonande Luksayba Gorgola e nder galle Ceerno Ibrahima Seydou Gane ha to toye jeeri kame galle Ceerno Allah Husseinu so eko taari ɗum kala to Mauritanie wonande ko fate banggue ɓen nangganoɓe taw koye dossier ji ko fate banggue médicament ji contrefaçon capantato e ɗiɗo darnoɓe yeeso suudu ñawore ha ɓendina kaso sappo e ɗiɗo e mabɓe mbawi accitede ɗum ko caggal nde jiso ñawo holliti heɓani ko laaɓi ko fate koɓe nanguira ko kala oɗo saha noon ɓen sappo e ɗiɗo kam koti galleji mumen ko heddi ko noon loskoji ene jokke on sifa siftinde moon laamu leydi Mauritanie tente jagoɗɗo wonande kay cello ɓalli hollitino ma rewido kay ɓen dognoɓe leɗɗe ɗe ndewani lawol so jomin nanggama hen gueɗe cattuɗe ma pawe dow mumen jeeten ko to kerol hakkude leydi Mauritanie kame Sahrawi tonne kadi ko ɓen yiltoɓe kanŋe taw ko Mauritanie naɓe taccuɓe kene tolno kilométre uji sappo e nder Sahrawi noko mbiyata Midjek e noko mbiyata Midjek e Ahafir ɗi nokkuji tawete koye Sahrawi hakkude mabɓe noon police ari hen mbawi nadde juuɗe ɓen caggal noon ko otoji 6 ɓe mbawi dartade hen haaɓe tetti wone kaɓirɗe ɓe dogui oto mabɓe goto noon heddima toon ɓe garti noon ko hato Zouayrate ɓe tottiri koye mabɓe gendarmerie mo leydi Mauritanie o saaha ɓe mbaɗama garde à vue loskoji ne jokki hen kaɓirɗe ɗe tettamane tawi e juuɗe police
mo zoyrata batu jagode hanki hoorejo leydi Mauritanie waɗi toɗɗale kewɗe no feewi e nder fannuji kewɗi ceertuɗi woni hen ko yogay jagorde ɗe toɗɗa guilay hoolaɓe kuuɓala hay serde cabinet en hay ardiɓe yogay médiaji ɗin fannuji kala toɗɗale ɗe noon ko ɓeydade kadi ɓattitade ɓesguji leydi ndi ha leydi ndi Mauritanie golle mum ɓuura yuɓɓude haɓade kala ko fadi banggue gueɗe ɗe ene nawra golle leydi ndi caggal ko wayno mbuñare ɗiɗon fannuji kala jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie Mohamed Salema wuldu marsuga e yeeso suudu sarɗiji nde leydi Mauritanie o holliti hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali meeɗa dañjude hay probléme goto kadi omo ɗamini hakkude leyɗele ɗiɗi hay probléme goto ɓe dañjata gam teskede oɗo saaha kala malinaɓe hewɓe riwanoɓe e nder leydi Mauritanie Mali kañumne oɗo saaha joomen boutique aji taw ko murtannaɓe ken toon e temetati boutique ne jogui caɗele mawɗe no feewi toon to Bamako e ko taɗi ɗum kala gam uddugol ɗin boutique aji o holliti ɓe kaldi autorité ji leydi Mali mbeɗen gueɗe kala mbawa rewde lawol aɓe ɗamini noon hen moƴƴere ɗen gueɗe ma mbaw rewde lawol hono no ɓe jiɗiri ni hen porte parole gouvernement mo leydi Mauritanie woni Al Husseinu Wuldu Meddu kañumne yaltini konngɗe o holliti jillu makko toon to Bagdad Irak wonande ken tolno e toɓɓe jeeɗiɗi nandiral cifodiral hakkude leydi Mauritanie kame Irak en hen to banggue pine kame jangde towde ha yogay hebloji goɗɗi taw koye ɗiɗon fannuji kala étudiaji taw koye fannu safara ɓene pharmacie ji ɓenne kadi kolliti mette mumen mawɗe no fewi ɗum ko caggal nde ɓe jano hofgo juuɗe caggal mum noon tambiɓe université oɗon fannu hollitino so tawi ɓe duttitima ko fate hofgo juuɗe kamɓe kala koɓe riweteɓe jangde mabɓe hanki onon ɓe duttitima en ko wona ɗum ko syndicat ji mabɓe kolliti kañumenne ballitiɓe ɓe caali noon wonande kay ko wiyeteɓe maɓe mbatta hitande wonde ɗum ko caggal kamɓe ɓe keɓani kala ko laaɓi ko saabi aɓe mbiye hono noon so ɓe keɓani kay fandare mabɓe koɓe jokkoɓe wullitade haɓe keeɓa fandare mabɓe kala Turki Mauritanie ne ɓeyda jokkodiral hakkude leyɗele mum wi noon ko ambassadeur mo leydi Turki tawete Nouakchott ɗum koye ñalɗi mawningola catal gotal darnude leydi Turki kene wona hittande o kene wona joni temedere e duuɓi ɗiɗi ndungu woni kay ko mawnina o holliti ken tolno ujunere e temedde tato taw ko étudiant Mauritanie najo ne jangga taw koye duuɗe jaaɓi ha tirɗi taweteɗi toon to leydi Turki kono kadi hakkude leydi Turki e leydi Mauritanie ne jokkodiri e fannu awo kame fannu minuji woni tan min ngaluji cuuɗiɗi nder leyɗele ha tenti e fannu mahango kam yoga e domaine aji kala ɗiɓe jokkodiri hakkude ɗe leyɗele kala cuumu musto kañum tiska hanki toon to Tintana ka ene tolno e wonande guese tamroje kewɗe no fewi woni ko sumi nokkumel Al Shafi taw kadi ko toon e ngal legal ñippama noon kono haade mum tinede gam ko fade banggue yogay tamroje kay jogonoɗe jorto moƴƴo no fewi ko kañumen tigui mbawi sumde toon paaɗen ko toon to leydi Mali ko jayde leydi Mauritanie wiyetede Sahara ko wiyetede Sahara Média ko ɓen kolliti ɗum wonde otage uji tato taw ko toon imiranaɓe ɗiɗo ne wonde Iran najo goto biftanoɓe guila nogas e ɗiɗi lewru septembre mbawi ɗaccitede kono kadi koye ballal dogde koyɗe jaam wonande fedde Al Jawad en ɗum noon koye ɓen mbawi tigui dogde hen koyɗe jaam ɓen ɗaccitaɓe ko Cheikh Ahmed Ben Maktoum Ben Juma Al Maktoum goɗɗo noon ko Ibrahima imirata kamɓe ɗiɗo kala koɓe imirat naɓe en ko Émirats Arabes Unis toon ɓe jeeya goɗɗo noon wiyete ko Vahiyita o noon ko Iran ajo ɓe nogas e ɗiɗi lewru septembre ko nden ɓe nanguinoɓe ko pelle joguitiɗe armée ji taw noon koye kaldigal wonde fedde taw kadi ko mouvement Al Jawad on noon moɓe mbiyata Arabi Wuldu jiddini on khalifa wawi darade hen yante khalifaɓe notable ɓattiɓe Al Jawad kono kadi ngaalu wersagu hen ma wono 50 millions ko préji euro to yalti koye Émirats ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbawi tigui ɗaccitede taw koye dow oɗon fanno armée leydi Mali ɓe faama ɓe kolliti ñande nogas e jeenayyi ha 50 ñalawma hanki o
ɓe mbawi kay derguidde basuji ɗiɗi taw koye nder région de Gawo ha faynma nder région de Gawo ha faynma toon to menne kakala ɓe mbawi fuftinde toon ko heewi taw koye opération ngaji ɗiɗi certuɗe no feewi taw kono ko mbiyata in aba o ene tawe hedde keerola hakkude maɓɓe Niger kamɓe ko mbiyata doori ɗiɗo nokkuji ɗiɗi kala ɓe mbaɗi toon piyanɗe gulɗe jawɓe teɓɓiti toon motoje kewɗe kamɓe saggataɓe hewɓe e wiide communiqué chef d' état majeur général armée leydi Mali keddoɗen hoorejo jaagoɗo leydi Mali général Abdoulaye Maïga jonde hakkude makko e khalifaɓe diine kamɓe aada kala e artude caɗele guuraɗe nder leydi Mali oɗo saha ko caɗele carburant ya ngara guilay safara guese e gueɗe goɗɗe kala ko caɗele mawɗe no feewi jangde leydi ndi e société ji mawɗi kala guddi ko ɓuuri hewde hen ngam teskede carburant ala otoji kewɗi ngaari hay sa yiɗi yaade ko caɗele mawɗe no feewi o jooɗodima e ɓen khalifaɓe diine aada ngam fammindeɓe o saha caɗele guuraɗe e leydi ndi kono kadi ɓen peeje e haqqilantagal beele leydi ndi wona e jaam e kisal taw kadi koye dow ɗiɗon fannuji kala hanki o noon tinama convoi taw kadi ko camion ngaji citerne jonɗi seeɗa naati Bamako toon wonde nden kay kisal armée leydi Mali hewɓe noon kolliti hen weltare men mawde no feewi kono station ngaji kewɗi kam guddi demuɗi mum ngam teskede caɗele carburant no feewi leyɗele kewɗe ko wayno Allemagne nonne kadi Rome Italie ha fayma États-Unis d'Amérique kala guerima ɓesguji leydi mumen nde jaltata no jaltiri kala leydi Mali ngam teskadeɓe ken tolno hande balɗe 15 nden kay kisal e carburant kala ene ngakki no feewi e nder leydi ndi to Ansogo awoɓe taw koye maaje taweteɗe toon maayo ngo Niger ɓe kolliti awo ngoɓe gawanno ko jamma tigui ɓuurade jaggude liɗɗi hakkude 18 h ha faynma 6 h subaka ko wona ɗum ko noon toppitiɓe nden kay kisala weeyango Ansogo ɓe kadi hankadini kala ko fate awo jamma awo hankadini ko ñalawma hewɓe noon kolliti ma dañ caɗele to banggue mbarude nde tawno awo jamma ngo ɓurno wawde rokkudeɓe taw kadi koye ɗiɗon sifaji kala e on sifa wuuro wiyetengol leere ne tawi to hakkude leydi to waɗani Tumbuktu kono noon kadi hedde banggue Mauritanie hewɓe finoɓe toon dogui jalti nokku o ɗum koye balɗe tan wonande kay nde fedde wiyetede Genima wallidiɓe Al-Qaïda rokkiɓe délai so tawi ɓe ɗoftaki saria mo ɓen jamiri o nde ɓe jaltata diwan o keddi toon kam oɗo saaha jaaɓi ɗoftade saria kono teskede kam wonande sac maro hande on yaaha ujunaje 6 bidon nebam mo 20 litres en yaaha ujunaje 4 mbuɗu gam teskede ene seeri no feewi paaɗen ko toon to leydi Guinée Conakry wonande dépôt candidature uji ko fate sumgoji présidentiel ɗum jogori laatade ɗin sumgoji ko nogas jeetati lewru décembre 2025 kono joƴƴingol ɗin dépôt taw kadi ganduɗa yamiri ɗum ko cetal tambingal sumgoji woni DGR guel nden noon hay goto taw so fuɗɗaki taw joƴƴinde ɗereji mum ɗon noon happu o kay rokka ko ñande 3 lewru novembre fanduɗo hen ndu landa PDN taw kadi koye gardugol Lassana Kouyaté e porte parole makko biyeteɗo Mohamed Cissé ɓe kolliti kamɓe ñande aset nde janggo ko nden ɓe joƴƴinoyta dépôt candidature mabɓe to leydi Côte d'Ivoire caggal sumgoji bannoɗi 25 lewru octobre ha ndin jencude yalti rokki polgu Alassane Dramani Ouattara ñalawma hande o noon woni joƴƴingol dépôt taw kadi ɗin dépôt ko fate banggue yiɗɓe wonde candidat taw koye sumgoji législative ko fate banggue sarɗi yankoji wi catala CIE taw kadi koye gardugol Ibrahima Koulibaly holliti noon ko balɗe 13 tan ɗum noon wonande kay ko 71 hande ha faynma 1 lewru novembre ya taw moni kala joƴƴini ɗereji muɗum so tawi joƴƴinani jeeyataki hen so tawi noon ko campagne ɗin sumgoji jogori fuɗɗade ko 19 novembre ha 26 lewru décembre 27 ɓe jaaha suɓoyade sarɗi yanko mabɓe ñande 30 nde noon ko nden tigui jencude ndi yaltata so tawi noon ko conseil constitutionnel ɓen mbawa tigui feññinde ɗum ko 5 janvier 2026 16 janvier 2026 ko nden sarɗiyanko mbar suɓede mbam joɗat ɗon ɗo suur sarɗiji ɗi caggal ɗin sumgoji kala gasi ha laaɓi to leydi Cameroun Issa Tahirma Bakary yalti e deƴƴere mum subaka hande o holliti jamma beɗoɗo hen no ɗiɗo jaaɓe koreji makko toon to Garwa
biftama e nder galle mabɓe hen goto ko ɓattiɗomo goɗɗo kadi ko frère makko kamɓe ɗiɗo kala o holliti oɗo saaha haare bonde koko uddita faade makko caggal nde o sali ɗi sumgoji baɗɗi toon to leydi Côte d'Ivoire ñande 12 lewru octobre ndi jencude yalti rokki polgo ko Paul Biya hakkille nden noon jaam heɓaki to banggue makko ɗo o holliti noon wonande ɗum ɗo hen fotani wonde ko waɗum ko noon catala salndu loni darnide haqqe innamade ɓe erima ɗi fitinaji baɗɗi toon to Douala to Yaoundé ha to Garwa kala ha waɗi noon heɓe mbasi en pittali mumen yo enquête aji luggi mbaɗe hen beele waɗɓe ngalɗo hen baɗala mbawa tigui rewnede lawol to Soudan ko wargoji musti kay woni ko waɗi toon ko ɓeɗe Alfasher ne tawe waɗani capital mo Darfour ɗum noon jofi en peɗeli wonande kay ko parent militaire mo FSR wonande général Hamdita holliti won obiji mum jani o saha noon salndu loni daniɓe haqqe innamade kolliti metti mumen ko fate ɗi wargoji musti no fewi baɗɗi toon to Soudan taw noon ɓuuri hen mayde ko sukaɓe rewɓe kono kadi oɗo saha catal o yiyem darniɓe haqqe innama ade to banggue ɗanle ɗe ndewani lawol kolliti jaltugol faade leydi Tchad wonti caɗele mawɗe no fewi to Tanzanie sumgoji bannoɗi ñannogase 9 toon waɗi no fitinaji mawɗi no fewi a ganduɗa kuulal hirtole lo ko woni couvre-feu lawɗina toon to Dar es Salaam ko ɗum ko noon gartiɗo landal lundo woni Saddema o holliti wonande kay gila tan nogase 9 fenma hande ko maayi ko yettima 107 neɗɗo e nder hôpitaux ji tawiteɗi e nder leydi ndi o holliti to Dar es Salaam tan kene foto wonde 350 maaɗe ne tawi ɗin hôpitaux ji 200 ene tawe toon ko ɓeɗeɗo Manza ene tawi nder leydi ndi o yaltini ɗum koye jayde RFM o yaltini ɗum koye jayde AFP o holliti ɗum koye jayde leydi France o holliti hayso tawi woni laamu ngu waɗani oɗon communiqué joolam jaɓiri Gaza hanki o ɓe dokkiri Croissant Rouge ɓalli ɗiɗi Israël naaɓe wonnoɓe otage e juuɗe mabɓe taw ko ɓen maayɓe ɓe noon kiñama tawati ko ɓen kene foto wonde noon 3 ɓandu taw ko Palestine naaɓe waraɓe to banggue Israël kañuminne tokkirama Croissant Rouge naati juuɗe Hamas naaɓe ñalawma hannde o ɗum fof noon ko yidde addude jaam caggal bomboje gulɗe jaw heccangi haaji sababu yimɓe temedere mbasi en pittali mumen Russie hakkunde Ukraine heeɓi toɓoje bomboje gulɗe jaw hakkunde misilaji kame drone kene foto wonde kay jonɗi no fewi temedde woni ko fukke e dow mabɓe nayo mbasi pittal mumen hewɓe gañi hen armée leydi Russie noon holliti teɓima guure ɗiɗi tawete nder région mo kari keefa on ñalawma hannde noon ko fade banggue laamu leydi keefa taw ko Valdemir Zelensky erima Union européenne nde ɓeydata kadi taxe ji douane musti no fewi fade leydi Russie haade gueɗe kala ɓuura sattande leydi Russie musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sall to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba ha kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena